mooro. Nda fof hoore ma nde no wayni. Mboɗo moorma. Ala neɗɗo yo lawju tan hoore muɗum wona ha paya e moora tan mbiya aɗa fewna hoore ma. No heewi sumbu. Ala walla sumbu kam ala tan mi. Mbimen waɗi sabu tan lawjuɗon dani baba. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Aleykum salam. No mbaɗɗon? Aɗa selli? No mbaɗɗon tampere? Mawɗum ni. E joom hannde ko ɗum woni ɗo? Hannde ɗum woni ɗo. Mi moor kam mi jippi. Jawo galle. Ayi. Hoore le gesel yamba. Ayo bone. Ayi a warimo noon. Ey ko kalnomi ko ari ko wayno gese ayi no way. Ɗum taƴi noon. Wona ko pembi ɗon. Hoore nde ko femmono ha laaɓi. Joni tan sumunu fuɗɗima. Hoore nde taƴi ha boni. Min ƴamanma nde. On sa sumunu ma garanno. Nden komi Hammadi. C'est la vie, la vie est comme ça. Wona hannde de. Passe dans l'espace mais toujours le souvenir. Aɗa ko mettinta. Est-ce que Hono mon jonta ɗon deftani taw? Hannde de hoore nde feewani. On deftani bottay. Mi ɗum ɗo de mi waɗi baral de ha ɓooy seeɗa. Ha ɓooy. Kanko yonta o wiya mi wone moorde mo. Omon usti gaz o seeɗa seeɗa gilnani mboɗo mi haalde makko min kom bawaɗo reedu. Kono ronkama tan yo faye barmi. Ha ɓooy seeɗa mi soora. Mi wirti jama tan dogi paami ga en. Gannomi ko onon ko min tan kewɗon deftude. E hanki noon kam elle ko an yontano. Maaro hanki ko waɗaka barke. Jam. Hanki o fiyan ko kaani poobar e mi annda no ɓe mbiyata ɗum ni ko hay batte welani hen. Kene wi rok lamɗam ma ɓurti. Ikkon wona c'est pas bon. Iya ko mbirɗa hanki ko min yonta. Aɗa anndi ko min yonta walla ko kanko yonta? Mi annda bawɗo e mon yontede. Kanko ko hannde o jofnan ma kay jofna o hannde kay ko kañum yonta hay. Ah, ko jew galle hewani. Aɗa anndi kam. Min hanki mi defi hanki. Eyyi. Aɗa anndi kam so ndefu ardi hakkunde amen. Aɗa anndi ko woni hen. Eyyi, ndefe tan ha moƴƴa. So yimɓe fof ko hen pawi. Wallay ndefe tan ha moƴƴa. Pourtant hanki mi mata mi no wawi won tan mi fogor tan kono kam min kam mi heewani wadde kaane. Ala heewani ɗum wadde, heewani ɗum wadde. Kaane barme kam heewani. Ko burgel kete kete. Ala wona kanko min yontano hanki. Min yonta hanki hannde fof. Wadde mi yaha jama mi ara. Wona jama gumminɗa joni? Eyyi, kono mi waktu o yonani taw. Eyyi, wadde ya sa juuɗa gayni. Ma hawre Abu, ceerno Abu arti min gotto goto wona. Taw mi gayni moorade. Wallahi, wallahi. So Allah jaɓi. Wallahi, yo Allah won ballo. Amin, amin. So ɗon kono cuɓoɗon maaro nde kam, hoore nde kam ko a cuɗɗuno ɗum. Ala, ɗum nganmi fof ko debbo jimowo e ñamde, ene sañco. Eyyi, kono noon haale makko noon. Neɗɗo haale makko ha fewa, wona mbiɗa ko jeewo ma. A yi hoore nde no wayni. Sumbu mboɗo mi mo giram de fof nana mbi toɗɗo lammi. Kaaɗi sumbu o yi hoore nde yo ittirni en. Pomo fof gasi. Nan ko kalduɗa ko. Ɗuminini hoore ma nde pewna ɗum. Te so tawi oɗon cuɓa maaro walla oɗon ɗuminina, oto cancoɗe. Ala min mbaɗani noon. Maaro ko aɗa andi leeɓol. So tawi a nokkiti ɗum e longere a waɗi hunuko ñaami naati reedu ma. Ko musiba bonɗo. E sa ummi jama noon ndewa lawol gotol noon. So Allah jaɓi, so Allah jaɓi. So ummi jama tan gappa to. So Allah jaɓi inchallah. A joni joni. Ko gorko heewi commande. An, a Hammadi. An a yi ko jiimi o. Wona ɗum mbimi. Ah. Mbimi an, mbaɗ kanko ko ñamluɗo joom galle men o teŋe. An yata wona kanko ñamlunoma teŋe. Par ce que mo heewi men désordre. Wonde an, maaro heewi lamɗam. Maaro safani. Maaro uurani. Min mi sikku tan. Ko min mi famani. So oɗo hammini mo haala no feewi tan mo wawi wiide yoɓam. Ya garɗa e galle fof tan kalta ko elle mo ala, elle mo ala galle. Jogui joom suudu ma no galle ma. Vraiment ne hamni. Ne hamni je kono Hammadi wat feere noon toppitɗa bal mo en kadi hankkadi. Oɗo mo jokkita hooram nde hande gasa. Ala. Ɗum ɗo aɗa andi gasirta ni tan. Kono ko moɗo banjo, moɗo banjo. Ko diƴi, ko diƴi. Ya tan dara son jofi ko le jukko. Beeƴo. Ah, mbeɗa welama noon. Ayi. Kadi mbeɗa weltanima. No mbaɗɗa? Par ce que ani min jinmi aduna am fof min ko neɗɗo liggotoɗo. Wallahi. Jiɗɗo, jiɗɗo dañde. Jiɗɗo wadde réussir. Jiɗɗo wallude bamum yummum. Billahi barke rasulullah min on suka ne welam min. Wallahi, wallahi. Kadi min mbeɗa andi an aɗa yiɗi wadde galle. Wallahi. Kadi sa waɗi galle mbeɗa andi aɗa yiɗi wadde hen hirande. Aha. Ana wona cahan. Wallahi. Allah ne andi wona gaaji. Ɗum woni mbeɗa welama, mbeɗa weltanima, te min kala ngal tungula min ma kay ha ci so Allah jaɓi. Ha geejo he o hora. Wallahi, wallahi ko noon. Wallahi. Wona selli kam. Ah, mawɗum, mawɗum. Alhamdulillah. E an kam to cukalel ngel toon? Cukalel ngel? Est-ce que o yaltani? Sikkan ko o yaltino, o yaltino. A ƴewramo jewti seeɗa. Ala kadi bayli, wona noon watte anen dewgal humaka taw. Wona oɗon jewtida. Non, a fotata ha hume. Ah. Ii. So humama. Eyyi. Ko an jeeyi. Sa welama jewti don, sa welama manan diduna ha joni mbambamo, sa welama manan diduna mbaɗamo e wa, an andi. Mo inno yiidema seeɗa nen ko mbaɗe ko noon mbiɗa. Eyyi. Ala problème. Eyyi, joni andi, andi. Kala ko jiɗɗa, e wontu jaam. Ko ɗum tan. Min jinmi. Eyyi. Ko a anda fuɗɗimi wersude 60 000. 60. 65. 65. Eyyo. Fuɗɗimi wersude ɗum. Eyyi. Joni noon, ewa kalduɗen ko 120. Ina heddi noon capanɗe, manan diɗi noon 55 000 heddi. So tawi a timmini, cukalel ngel ko jungo ma woni. Ko alaa caggal ma. Kono tan ko timmaani noon kadi anani ko dewgal de cuuli, a waawi wiide haalde e mum. A waawi wiide aɗa telefoni ɗum tan, téléphone aji kurti, kurti, kurti. Walla aɗa joodde mo, oɗon jeewtida, oɗon kaala. Taw dewgal humaaka. Ayni ko diina men jaɓata. Haali ko min yiɗi. Eeyi. Min kay ko mbiɗa fof alaa problème. Won noon ko ngaddumi ɗo seeɗa. Eeyi, yo ko noon watte. Jooni noon mi tottete ɗum. Yo, kadi haa janngo kadi. Eeyi. Ma to goɗɗum wona. Wallahi, min kay hay so ko janngo. Ko noon mbatten. Hay so ko janngo. So timmi, Allah kadi ceeni wona gaaƴam huma ngal. Eyo. E ko miñam minen jiiɗi yumma e baaba. Min kay ɗum kay alaa masala hani, min kay ɗum kay ni yaawi boom. Eyo, jooni de. Ɗum kay ni yaawi, Allah. Won ko woni ɗo, ay 1000 nani. 1000 woni ɗo. Addata fof ko woni to fof, woni to ko fof tan. Ɓuri laawol gootol. Alaa, a faamaani ko 200 ɗo, 200 keddi ɗo. Eyi. 200 keddi ɗo. Ayi. Ah, alaa, 200, a faamataa, 200, ay, 200 ɗo. 200 ɗo, janngo subaka ko heen kastotomi. Mi waawa dawde. Eyi, goonga, yo heddo toon. Wona? Alaa, 200 kam, cikkanmi ko ɓuri ɗum. Eyi, jooni noon. Eyi. Eyi, jooni no foti won jooni? No foti? Jooni wona 66. Ha? 66. E, a faami de? 66. 66. Min mbeɗa moƴƴi hakkille, eyi, min mbeɗa moƴƴi mémoire. Eyi, jagguɗon nani? Alaa problème. Eyo. So Allah jaɓi. Kono a faami de? Aɗa faamani? A faami walla faamani? Koye ma heddi. Ha? Hay so ko hannde, hannde sa addi mi humat. Subhanallahi. Billahi, barke Rasulullah wona gaajaɗo. Hay so ko hannde so timmi, humete. Timmat. Ɗo e janngo. An kay. Ɗo e janngo timmat. E gasi. So Allah jaɓi. Eyi, yo Allah wallu. Eyi, jagguɗon noon de. Eyi, yo Allah wallu. Eyi, mi haalma de. Yo Allah wallu. Eyo. Kono noon, dal ɓaade mi yiɗa ɗon ko min mbaawa yewtide. Eyi, yo Allah wallu. Alaa, haa hume tan. Ha? Haa hume. Eyi, waɗa alaa problème. Haa hume, haa hume. Haa hume, haa hume. Haa hume, inchallah. La ilaha illallah. Debbo no dañiroo noon tan, haalde debbo humaaka waɗaaka haydara. Wona, c'est pas beau. Ah. E oɗon deftani o.